machallah non baba Salif Kebe o weltanama sanne ɗum nenne gandi o ari ɗo laabi hande kadi o arti kadi inchallah hande kam ko namde ɗiɗi tan joguiɗen fewde makko so jaabima namde ɗe tan min guddit ɓoggol ngol law beele bandiraɓe julɓe guila e anduɓema ha e famɓema foof ma mbaw settade ko haali ko kono kadi kaala e makko gueɗe goɗɗe ganduɗa ko bandiraɓe julɓe en mbawa naftorade ha no hannirta ni yette non baba Salif Kebe hande namdal gadnal haade musidɗo Amadou Yaya yettade baba Salif a heɓanoma funeɓe worɓe e on saaha noon jaaɗa to ceerno Alassane Mahmoud Dia toon to Tamba gam yidde innude sukaɓeɓe kono womo jinnoɗa innirde sukaɓeɓe o hadma kanko ceerno Alassane Mahmoud Dia holo ɗum wano e holo ɗum siforno e holko adduna haw sali bisimilla eyyi ɗum wonno ko 99 eyyi ko Tamba Madina Koura nam eyyi caggal mum noon min ko Madina Koura konnomi geggumi ɗon paami Kannawitan nam eyyi ceerno Alassane Mahmoud Dia ko Kannawitan kañum hoɗi gonga min gonni sehilaɓe no fewi machallah eywa Allah hokkimi funeɓe ɗiɗo worɓe alhamdulillah eywa Tidiane Déme ɓi Souleymane Déme nam almudo komin sehilaɓe no fewi gonga de kemmi sukaɓe ɗiɗo worɓe jimmi innirdemo hen goto nam joni hedde inde he balɗe ɗiɗi nam jamir ceerno Alassane Mahmoud Dia nam kabru mumi eywa nde kabra mumi nde eywa o wi kam holko hedde inde he balɗe fof mbimi ko ɓaawo janggo woni inde so Allah jaaɓi nam o wi joni noon hon pellitirɗa mbimi min kam ɓi Souleymane Déme nanɗo minen gondi galle mumen ni ɓuurmi wonde nam ene wiye Tidiane Déme ko on jimmi innirde hen goto gonga eyyi o wi Ablaye Keɓe mbimi nam o wi reen hoorema nam mbimi ha o wi reen hoorema o wi kadi reen hoorema nam mbimi mi renima bisimilla eyyi o wi mi haalanma funeɓe moni fof arde koye inde mum gonga machallah so ɗiɗo worɓe nam so ɗiɗo rewɓe so goto debbo e goto gorko moni fof arde koye inde mum arde ko inde moɗon eyyi fodde no andira e aduna nam o wi mi haalanma noon Alaji Mamma Saydou radiallahu taala an Allah ne hokkimo kanko nam no wela fof o innira machallah kanko wi kam noon alhamdulillah rabbil alamin gonga o wi omo yiya ko woni e bindi nam omo yiya ko ala e bindi allahu akbar gonga Kalidou Sarr nam ko cuballo minen joddino gonga on wi ceerno Alassane o wi nam o wi ɗo noon ko a jibtat ɗo kay ha jipto kay minen subalɓe jiiɗi ko laaɓi o wi sabu kala ko yimɓe kaali nam ko Allah haali ɗum koye ɓurana taw ko ɓurana kay gonga ko Allah haali eyyi joni hono neɗɗo andirta ko Allah haalani ha yimɓe ganda ga holno wiyetene andi ɗum ande kono defte ande ko ala defte eyyi machallah eyyi gonga o wi aha mami haalani hande ha laaɓa pos gonga yo laaɓa ko Allah hokki Alaji Mamma Saïd radiallahu taala an wallahi o wi Alaji Mamma Saïd o wi alluwal mahfous nam andi min kam mi janggani nam o wi ko alluje ɗiɗi gonga ngala woni ko aduna nam ngala woni ko al arche machallah saldu waldu cafantati ndu ko ɗon alluwal ngal woni allahu akbar maleyka yiyata alluwal ngal nam ko wona maleyka yiyata ngal alluwal allahu akbar Allah noon ne hokki Alaji Mamma Saïd nam so joɗima to caali makko ɗo nam o huccita e jaɓɓe juma hen omo wawi yiide ngal machallah no yirata soro o ni allahu akbar machallah ceerno Alassane Mahmoud Dia ko haali nane no foti gonga gonga faami fami eywa cuballo wi ɗo mi nani nam mi jaɓi kadi o wi waɗi noon alluwal gol ngal e aduna ngal nam ngal maleykaji jahata ne jiiya nam ene gartane kaala machallah Iblisa nam wonno mawɗo maɓɓe kamɓe fof gonga o nela ɓe yoɓe jaaɓe ɓe ƴeewa nam ko alluwal holko kewata e yontere he kala ko kewata e yontere koye alluwal he watte gonga so ɓe ngari ɓe jangga kamɓe malikaji ɗi ɓe jaha ɓe kalana Iblisa kalnam eyyi gonga ha ɓe ngari gotol ɓe tawi ne winda e alluwal he won malkisteɗo e ɗeɗo balɗe yeyi Allah suuɗa nde o wi noon tan nam nde ɓe ngari kalanimo tan kanko Iblisa o wi yo Allah suuron yeyi o oppi hoore makko eyyi eyyi wadde Allah suuriɓe o oppi hoore makko ndeysan Allah waɗi Allah addi baba Adama gonga
joni noon holi konguɗi ɗiɗi ɗi baba adama adi wadde e ɓandu muɗum Naam. ko adi haalede ko adi haalde kanko baba adama ndew taga gonga ndew taga nam malikaji ngari fof ari yiimo Ndeysan. wonno ko Allah yamiri ɓe yoɓe ngari ɓe jiiya gonga ɓe jii kono noon eɓe kawa ɗum ko woni gonga oy koni leydi tan ni leli Ah. ɓe ndungi andu fof ko woni ndeysan ɓe ndungti eɓe jaha tan adi fof nde baba adama waɗa wonki tan nde waɗa wonki tan o adi aduna fof ko islude machallah gonga nde o isli tan ɗemgal makko adi addude fof ko alhamdulillahi rabbil alamina rabbil alamin ɗum adi ɗum baba adama adi yaltinde e ɗemgal mum machallah ceerno alseni mamoudou dia ko haali Gonga. ko haali ko wona ko firtuɗo ne selli min no mboɗo heeɗi gonga ɗiɗo kongu ɗiɗo adi haal machallah o isli ɗum adi nde o waɗa wonki tan o islu nam refti hen nde o isli o wi alhamdulillahi rabbil alamina rabbil alamin ɗum tagi o wi sa wi alhamdulillahi rabbil alamina laabi tati deggodirɗi o wi ɓural ɗum kanko suusa haalande yimɓe ndeysan gonga ɗum tagi seereɓe meɗen ɓe surtout ma ceerno men ceerno tisane Machallah. kala komo haala nam ko alhamdulillahi rabbil alamina ha timma daɗe tati Selli. nde fuɗɗo fuɗɗade haalde so gayni kadi ma o haala ɗum laabi tati Alhamdulillah. nde ɗum ɗo ɗum gasa ndew gonga eyyi gonga ndew joni noon o wi nde ɓe garti hakkille ɓe kalane waaji o wiya kañum iblis jo heddi tan ko iblis yoya kañumne yiidoye e baba adama Naam. o wi ala kanko diwi yaade mo yiidoye e ɓakkere Yalla kanko ala hen Eskey, e ko ɗum addi kanko iblis o huuɗa yalla eyyi ko ni woni ɗon eyyi o wi kanko ceerno mawɗo nam to batte inde nam ko wela fof o waɗa mi selli wonko woni e ngal ga alluwal Naam. ala e alluwal gongal nder ngal gonga ngal noon kala ko woni mum ɗum woni ne selli Machallah. ngal ga yiyata ko aduna gonga ene winde ga neɗɗo ne malkisa nam taw to ko malaɗo mi selli ɗum no sellirta neɗɗo yiyama omo yara sangara omo wara yimɓe omo wujja omo fena omo waɗa hunde fof Naam. so yi ha ɓooyi tan Ndeysan. o tuuba o tuuba gonga so tuubi tan o wonta juuɗo machallah eyyi ɗum woni ngal ga noon yiyata ko golle makko ɗe golle ɗe wona golle moƴƴe Naam. o waɗamo keefeero ndeysan eyyi kono ngala kala ko woni mum ɗum woni ko firtota machallah eyyi ni ceerno ali seyni mamoudou dia haali renimi machallah ko ceerno waɗata ko e kamɓe koɓe mbaɗata ko wona gootum wona goto wona gootum wona gootum Gonga. kala ko wuli kanko to makko to o wi koto ceerno ga o addata Gonga. ko toon selli machallah eyyi machallah eyyi ɗon ko noon woyi noon tigi jarama Baba Salif Kebe bandiraɓe nani kono kadi paami beltima tigi rigui ɗum noon on beltanama bandiraɓe kala ɗum noon oɗon ndewendi haktirde men Daka FM mo capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi ɗum noon joni ɓoyata garan e namdal ɗimmal ngal so Allahu lamɗo jaaɓi holto gadimi yiide ceerno mawɗo hoto gadimi yiidemo ko noon tigi jarama no feewi Adanan Thiam jarama bandiraɓe heɗiyankoɓe saktir men Daka FM mo capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi eɗen jokki ha joni rewidade yewtere nde ɗum noon Baba Salif namdal ɗimmal Baba Salif namdal ɗimmal hankkadi uddina ɓoggol ngol holto gadduɗa yiide cellojo mo Seydou Baba Salif eyyi yettere Allah gadimi yiide ceerno mawɗo ko Mauritanie to wiyete Makama nam 72 nam nden gadimi yiidemo eywa nden gadimi yiide ceerno Mourtada nam eyyi gorko koolaɗo mo ceerno hooli ceerno Mourtada gonga so o naati Mauritanie o naatata wuro kanko alaji mamma Saydou so wona ceerno Mourtada yeehi natoye wuro he
Allah won a toma nadde toon machallah joni noon nde o ari 72 yettere Allah magamen waɗi comme no partiji ɗiɗi ni nam e ko ceerno Souré woni almami nam baba men goɗɗo nen ɗon noon cawdiɗo tan e on ɓurimo to banggue gandal on daɗimo gonga daɗi ceerno Souré to batte gandal on janngoyno ko Arabie Saoudi janngoyino toon kono noon yettere Allah affaire on e meɓɓe yalla suudan eyyi affaire hoɗo simme siré o siri eyyi andi janngoyɓe Arabie Saoudi fof ene heewi ko gandal ɓe gaddata ha heewa gonga kono noon meɓɓugol ngol ɗum ene tawa toon en tawa tan eyyi yettere Allah enen kadi eɗen cali ɗum alhamdulillah joni noon toujours so addi affaire gandal makko yimɓe fof paasa e makko gonga eyyi kono noon julnugol normal tan ko ceerno Souré gonga joni noon ceerno ari sino tan on saaha téléphone ne wonno nam min mbiyata ceerno mawɗo ko kalanaɗo guila ene yaara windi cili allahu akbar o yetti futuro daari yonde o yetti tan o wi mi ari nam addimi ko eɗen ballodira diine l'islam gonga moɗo haalano on noon sunna nam diine wawa yaade ko ɓurata wawde yaade moƴƴa ma yaada e sunna gonga oyno wayno jangde ndi needi ardi nam jangde hay so heewan so tawi needi ne ardi ɗon ɓuri wadde fayida e jannguɗo ha hebbini ardini jangde nde needi ndi heedi caggal allahu akbar wona gootum gonga o wi joni ko jimmi rewɓe e worɓe yo ceertu gonga worɓe keɓɗo duuɓi 13 14 yo ya jama gonga mbaɗen noon rewɓe e worɓe ceerta nam ewa simme goppen baban mi jooɗi minen min jooɗi gonga eyyi joni noon o haali e simme hen haala tiitka no waade e lawol Cheikh Ahmad Tijaniya gonga joni noon o woni ɗon balɗe ɗiɗi o yeehi tan ñalawma goto fawi hen sirifaji ummi mbun nam kañumne ari magama jeski woyete ko sirifu Makfou Haydara nam on ne yetti tan baba mo adi namdade mo ko simme nam ande sawal ɓen heewi sirifaɓe kono noon ene kañum hewɓe ene meɓɓo nam eyyi o namdimo e yeeso yimɓe ɓe fof wonnoɓe ɗon ɓe oyi simme moƴƴani oyi mboɗo yiɗi noon kala jedduɗo ɗo to gonmi ɗo nam adda tekkere lamde nde ala soɓe ala hay hunde adda simme fiila e feɗendu muɗum nam ƴetta tekkere renere nde taw ko lamde fiila e feɗendu he oyi waɗa didel pour no ƙabri ni nam waɗa rewo e worgo waɗa hen feɗendu ndu yalla suudan ubba wiya e Allah moɗo namdi tawi simme ne moƴƴi walla so simme moƴƴani oyi guitta feɗendu ma ƴeewa hadam ummade ɗo noon wooda baɗɗo jiyen nam babam ƴetti faɗe muɗum hoosi horal kay hay goto jaɓani anda sa ubbi tappo gay ɗo hankadi min yimɓe fof hankadi paati hankadi e ceerno Souré Allah hokki ceerno Souré doole ndeysaan guila ceerno haali ɗum tan yeehi Allah waɗi ɗum ɗo kadi sirifajo ari yantiɗo o Allah hokki ceerno Souré doole e nder magam hano ummori toon ni goɗɗo kay ala ko kanko tan aha machallah eyyo alhamdulillah non tigi jaram Baba Salif Kebe weltanama sanne bandiraɓe nani paami beltima no fewi Ciramou Yaya ko joni jettuɗa e dingiral ngal Baba Salif fuɗɗima fodde kam dogue ɗiɗi o haali ɗum ɗo kanje kala koɗe baɗɗe fayida sanne haali ɗo hemno funeɓe ɗum noon o yehiti ceerno Mamadou Alseyni Diak toon to Tamba haalande ɗum woodi no yiɗirno on kadi haalnima fodde ceerno Seydou no gollirta joni kadi a tawtorama kam sakketo ɗum noon kadi ene gandi kanko neɗɗo mo ganduɗa gandaɗe wuuro ngo kadi hewɓe ene gandimo ene jogui makko ko heewi ko jiiɗi haalde wadde ɓe ñaagui hande o yen guddi ɓoggol ngol law beele ɓe mbawa hebdemo ɓe mbawa naftorademo ɓe mbawa kadi haalde koɓe jiiɗi haalde ko bisimilla calminen bandiraɓe kadi no fewi en calmini dendagal hettiyankoɓe radio ngo foof hettiyankoɓe kadi yewtere meɗen andu hoorema machallah Baba Salif kanko hay sinno a fotte makko tan hay sinno ko e bedda nam tan tawata ko aɗa welti saabu ko neɗɗo eɓe mbiya ne wiyatno yeeso ene hollira ko woni e nder ɓerde kanko a yiyatmo tan paama kanko oɗo ko neɗɗo Allah e nelaɗo muɗum kadi neɗɗo mo ganduɗa
ganduɗo waliyaɓe waɓe hono dani malla e kala saha ene qisso qissaji baɗi hon dani on ko poɗɗo jaggede poɗɗo kadi toppirede o fotani wayruɗo satirde kala saha Amadou Samba Lo ko mbatta ko ko hunde wande fayida machallah ene moƴƴi kala nde jewte goɗɗe dogi ha woodi no wayi so ɓooyi kadi o fooɗe o adde kadi wasata kadi taw won kadi ko ɓulni goɗɗum malla wonko anduno goɗɗum on saaha o ɓeydana hen bandiraɓe Amadou Samba Lo en beltima no feewi ko wona ɗum ko eɗen jogui ɗo tan level seeɗa heewani no feewi noon sikku mataw ko hedde 10 minutes en wonata so woodi ɗum ne kadi koye ɓeydare yewtere meɗen andu hoorema so tawi temps o rokki koko faati e histoire woyndi meɗen lerindu ɗum ne kadi en dokki karalla men o hawnaki so tawi a yamiri tan bisimilla o faw ɗum inchallahu taala ko noon tigui wayi noon tigui karallo somo heeɗi en o wawa addande bandiraɓe mbawa ɗum heɗade qissa mo ganduɗa walla ko tarik woyndi men lerindu woyndi wiyeteɗo adiɗo asede nder Madina Gounass wadde nande en ɗum andude ɗum famde no yarini sifori daw ko hani daw ko foti bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio meɗen Daka FM 94.9 ko noonne kadi hettiyankoɓe ndeɗo meɗen yewtere wiyetede andu hoorema nde ganduɗa en yuɓɓini ɗum musidɗo men jeyaduɗo men hono Ahmadou Samba Lo taw kadi en yaada hen e musidɗo moɗon Ahmadou Yaya Ba ene wowi wade kala saaha ni e ndeɗo yewtere hande o ko yewtere nde ganduɗa hettetende no fewi e nder wuuro men teddugo Madina Gounass kadi famade no fewi kadi e nder wuuro men teddugo Madina Gounass eɗen gowi yirlade e yoga e leeɗe gam yidde andude ɗin tarikaji jamaji e wonnoɓe hen almeɓe e adiɓe hoddade en leeɗe hande noon Allah hoddiri kadi dirliɗen ko ɗo e nder leegal meɗen ɗaybata e nokku goto e galleji meɗen jinnaɓe meɗen malla jinnaɗo meɗen hono Baba Alassane Mahmoudou Sy ɗo ganduɗa ko ɗon woyndu meɗen wiyetede Lerendu tawete wa ala kulli halim so en paami woyndu so en kaali woyndu Lerendu bandiraɓe ma paam ko toon paaɗen Baba Alassane hade men arde e namdal meɗen calmina bandiraɓe hettiyankoɓe radio men Daka FM ko yiɗi ko mbaɗa salmina dendagal wonɓe radio ɓe salminaɓe ɓoddonoɓe mboɗo ñaago duwaw e dendagal wonɓe radio ɓe so mi wi mboɗo wiya mboɗo falto tan o wode tan ko juumi yettere wodini Allah fodde ko namdiɗami ɗo ko minnene ma wod ko kalanmami hen e fodde gandalam e famu men ko nanmi affaire woynde Lerendu ewa kayru idi asede ɗo ko e boyle Madina Gounass e rewi hen kekewi boygel idi e boygel Baba Amadou Hammat boygel idi ngel woni ko galle Ceerno Kaba Moussa en e boygel Ceerno Baba Amadou Hammat e woni ganduɗa hoorema ko funnangue galle Mame Boyen ɗo taw ko galle Abdourahmane ɗo wonno ɗon mbiyano boygel Mame Hammat Ceerno Amadou Hammat seeɗa ko kuccumi en o haalnimi ɗum wonde kayru yiɗi asede ko jinnaɗo meɗen e wiye Baba Mamadou Alpha Sissoko mawnum Ceerno Oumar Alpha e won noon ko jahanno ladde e minne kadi komi suka kono mboɗo yiɗi ɗum emin jortodiri ewa gueɗe keɗo kanko haalnimi affaire woynu ngu kamɓe en Mamadou Samba Niabo en Aliou Mbaylade en ewa Alpha Bundung en ɓe fof en jortodirno jinnaɗo eɓe ngara ɗo on saha no woynu ndu e kawisa Allah Ceerno felliti arde ƴewde nokku o yo mo yiilo ha waɗi nokku ɗo ɗo woyndu woni ɗo o yi ɗon kuɗol keccol o taari saraji ɗi fof o tawi ko kuɗol ngol kangol tan woni ɗon ko heddi ko fof no yoori o anni noon o fiɓe anniya makko ngol ɗo kuɗol ko wurni ngol ko kanko no mo ñaago ɗon nde Allah hokkata ɗum ndiyam o yon saha noon ɓe ndiɗ ɗon woyndu kanko Mamadou Alpha wi mo jaaya asɓe woynde he
on saha hay pikku ala ko sopirangaaji e sombeji kam ber sombe ɓe gasira on saha noon kadi lawol guine ngol ngol wiyete kallu temanto on saha ne wuuri o wi noon ɓe mbaɗi groupe aji ɗiɗi ha groupe aji tati kala groupe jolɗo ɓene gasa ɓene ganduɗa hono ma ƴengtine heddiɓe on saha pokkire jaaha wona asde kappe ladde ko dañi hen fof juɗɗo toon ƴakka on saha so garti tawa ɓe kañum ƴeeŋi ɓenne jaaha o no ɓe goniri ha Allah hoddiri ñande ɓe keɓata ndiyam nde on ñamma kadi tigi tigi hankadi woni ɓe jiiɗi horsude ɓe donki on saha noon Allah addi ɗo ceerno nder majjum ceerno Siraji heni ceerno Siraji Dine Mahamadou Saydou yo welede Allah wone mum e kanko e ceerno Baro yo welede Allah wone mabɓe on saha noon waɗi ɗo wi ceerno woyndu heeɓi ndiyam miya ɓe korti hamin ngoɗi min donki ndiyam ɗam hon ceerno wi ceerno Baro anani on saha no yo ndiyam ɗam adde ndiyam ɗam adda koye horde on saha ceerno Baro rokka yari hen waɗi hen anniye muɗum kamɓe gandi ko ceerno Baro waɗi anniye mum yuppa e woynde wi kadi ganduɗa hoore ma ɓe ƴoogi gadi hen ɓe dokki ceerno kañum ne yari hen waɗi hen anniye muɗum yuppa e woynde o wi noon kala joguiɗo haaju bawɗo wonde e rafi bawɗo wonde fof yo fiɓe anniye muɗum ara ñeeɗa e ndiyam he ɓarduno ma Allah tan ɗum haaju ɗum kam Mamadou Alpha haalni kam ɗum ewa caggal muɗum jeyaɗo men Allah goto yo welede Allah woni e mum wiye ceerno Mamoudou Diop ewa koye mawɗo dawol min mbiyannomo ko Hamdia no so dadima tan kadi o ardi min ɓe kadi tan minen fof min sam monamo fof mbiyatami tan ko Hamdia kadi wonno mi cuusimo komin dinɗiraɓe ewa on saha o ari ɗo kanko ceerno Mamoudou Diop to un fani o ari ɗo noon o wi hono kam ndu woni no wayni mi woyndude joni natti wadde ndiyam eyi o yi ndu ɗo no so gandon ko wone mum ko on toppito ndu haaɗi ɗon Allah waɗi noon ceerno meɗen jeeɗal walla mo gonɗuɗen joni o ceerno Tidiane o ummi galle omo yaha to Mama Issa o ari o tawi woyndu fayda ndu hori ndu natti ƴogede woyndu yo ndu fewnita mata o ganda woyndu min ceerno min nanano tan woyndu yo ndu fewnita gastuɗen hande laaɓa gastuɗen hande yetto ndiyam mbaɗon poli e bagal woto manko ɗon mbi bisimilla Allah waɗi min gafti nde haala ɗum nde jeeɗa Allah goto ne wiye Yaya Mbaye legal Missira on saha on tawa nde mi ciya tan janggo Yaya Mbaye addi ɗo sakuji Simon ɗum woni ganduɗa hoore ma muulu dow o fewna kanko kadi fewni muulu woni ceekel on saha noon haka noon ene wadde hen honko ndiwmi seeɗa nde woyndu ndu won ƴogete tigi tigi nde on saha noon ceerno wi woto rewɓe gonɗon ene ɓolo keddo ɓalli mi eyi on saha noon mongoye mokin wonno ɗo wonno min batta haddeɓe mbattude minen ndu woyno ko mamiraɓe amen gasi onon ko joni garɗon eyi ndu ko babiraɓe amen gasi ewa min kaaɓi ɗum noon min jaltin woyndu e galle he weltigal on saha ceerno men ceerno Mahamadou Siraji rewi ɗo kadi en fayi galle Mama Issa o tawi woyndu yaltinama e galle he o noddi babam namdi babam haalni o wi ala battinu nder galle mbattendu e nder galle he toppi ɗon woyndu eyi ɗum woni ko ndiwno men ko noon Baba Alassane Seydi Sy min beltima no fewi e oɗo tarikh o fati e woyndu meɗen lirindu sen garti e namdade woyndu lirindu holko firti lirindu
firti lirinde ɗum ko ɗemgal gabankoɓe lirinde ko hakkunde woyndu hakkunde on sa ani wawi won taw ko ɗo wonno hakkunde wuro ngo kono ɗum firti kam lirinde kam firti ko hakkunde ɗum woni woynde lirinde bisimilla joni e nder hen a haali ɗo haala boyli tati goɗɗi woyndu woturu ndu kalla boygel iidi wadde ene jogii ɗo iidi o wonno adan ko adi berɗe meɗen kiɗɗe ɗe ewa ko noonne kadi a haali ɗo woyndu baba hammat ɗum ne kadi eɗen gandi woni ko hedde galle ceerno mamadou salen ɗo ɗum kam enen fof eɗen gandi ɗumen ko noonne kadi a haali woyndu wondu tata ɓuuro malla nayi ɓuuro woyndu ceekewi ɗum ne kadi enen fof eɗen gandi ɗum joni ɗon ɗo wiyete boygel iidi ɗo ko holton mbawa sifnade bandiraɓe heɓɓuɗo wawde famde ɓe ganda ndeka won iidi gonnoɗo ɗo hen ko adi iidi men berɗe men kiɗɗe ɗe boygel iidi ngel galle ceerno abdoul enen mbiyata mama abdoul sa yalti ɗon tan a fayi galle ceerno kaw moussa en boygel ngel nanɗo ha hande balɗe ɗe nanɗon ɗiɗon boyɗe fof ko leɗɗe wonno hen balɗe wonno hen hay ko ɓoyano ɗo ko ceerno kaw moussa wi meeɗi haldude ceerno wino ɗiɗon boyɗe fof so Allah jaaɓi ko pewniteɗi eyyi ceerno men ceerno Mouhammad ceerno men ceerno Tidiane eyyi o ɗiɗo boyɗe fof so Allah jaaɓi ko pewniteɗi ɗi kono wona boyli goppe beltinteɗi ceerno Mamadou Diop no en gurdam mum ewa saaha fof o nelat almuɓe gara gaddo bindugaji 20 litres uji ƴoganamo nawa hano mayiri ni ewa saaha fof bindugaji garat ɗo e ƴoga hen o nawa o yarat hen so ɗumen kam gandi toujours bindugaji makko mbayrata ɗo jarama baba Alassane Sy en paami oɗo tarik daɓɓo en paami kadi tigui wonko woni e nduɗo woyndu ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe radio men Daka FM moni foof yo andu tigui tigui nduɗo woyndu lerindu ɗi tawete ko ɗo e leegal meɗen ɗaybata ɗo galle baba Alassane Mamoudou Sy sen mbi baba Alassane Mamoudou Sy eɗen gandi ko e jibinande Madina Gounass adide ɓe tawete kamɓe goni yonta gadiɗo yonta ceerno Ibnu Umar ceerno en Abdoulaye Gounass Ndiaye en Dergoral Diallo en Baharou en Babas en kono noonne kadi baba Maya Sar en baba Abdourahmane wiyatno baba Moussa Ballalo en eɗen gandi ɓeɗo wonkoɓe gandi e Madina Gounass par ce que nde Madina Gounass sinthia ɓoyan no fewi alhamdulillah rabbil alamina Allah rokki en fartaŋe rokkiɓe kadi yiide aduna taw ko ɗo e wuuro men Teddu Madina Gounass wadde ɓen kala koɓe kalane eɗen nder Madina Gounass tawat koɓe jiiri guite mabɓe malla taw eɓe takkino ɓen mawɓe anduɓe Hama Samba Lo ko ɗum ɗo wonno sifa e mbadi ɓe ɓeydare yewtere meɗen andu hoorema noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe woynu ndu cikkira ko mbaylade ndi ɓuuri andude naforu may par ce que mawɓe mbaylade rewɓe nan ɗo e gurdam mumen e worɓe eywa ganda hoorema ceerno Jajilel ɓe fof toujours ene gara e woyndu he yiide ñeɗe ndiyam e woyndu he won woɗɓe nani hen kam ko wayno Baba Gella en ɓen kam ko ndiyam woyndu ndu tan yarata ganda hoorema Aliou Mbaylade en ɓen kam ko mbiya jiiɗa hay woyndu woni ko ɗon kayru tan yarata won noon eɓe gandi fandare waɗani hen nde noon a jarama baba Alassane Sy min beltima no fewi noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe radio men Daka FM onon kala on calminama on juurama noon tigui jarama ceerno Amadou Yaya machallah bandiraɓe beltima ceerno Amadou e ɗiɗo ɓeydare bande fayida ɓeydare ganduɗa julɓe fof ene karjini hen ene karjinno famde ɗum ene karjinno andude ɗum kono kadi ɓeydima labtude ceer wadde noon bandiraɓe nani paami oɗo fayida gonɗo hen e ngalla ɓuural gongal hen wadde so Allahu lamɗo jaaɓi tigi joni jamma ha janggo kala men heɓɓe yo jahron ƴoga hen kono kadi jara hen naftoro hen Bab Salif nani ceerno Yaw ko addenen ko holko weltare men ko ɓeydora hen eyyi ɗo kam fodde ko haali ɗo ko min kam sowona hande ni mi meeɗa nande ɗum ko ubbiti ɗo ko machallah min kam ko hande goo medde nande ɗum machallah aha weltama kanko kadi yo Allah junnumo e to koyngal ngal o yaɓɓi ngal alhamdulillah rabbil alamin neɗɗo kadi mo jeeyata tan ene moosa so guite mum potti tan ne moosa yettere Allah on kam ene wayno ko ɓawli ala e mum alhamdulillah omo weltana gila premiére saka noon hande machallah ko ubbiti ɗo ko hewɓe nen ɗo gandano ɗum
eyyo o ubbiti ɗo ko foti ubbitede machallah e julɓe fof ganda ɗum belto kadi paama ɗum eyyi Allah jarama o jarama julɓe fof ne belti yettere Allah yo Allah junnamo ɗum kadi ha juusa allahumma amin alhamdulillah non tigui Thierno Yaya machallah bandiraɓe beltima miijo ma no arde e ɗum ɗo ha mbawde adde ɗum julɓe mbaɗi ɗum nodtorade eyyi ko noon tigui Amadou Samba Lo donno ɗeɗo golle ko golle karjinaɗe machallah hande o kam norno en mbawata jumnade no fewi en ko beele bandiraɓe no mbiɗani beele ɓe mbawa arde e Baba Salif gam jarnudemo gam weltorademo ɗum tagui ndiɗo mbadi kam minen kam ko caggal Allah am tan e caggal moɗon min goni e tawno ko ɗum min tawi oɗon mbaɗa ko ɗum kadi gonnoɗen kadi e min tawi oɗon mbaɗa ɗum kadi min ɓeydi kadi weltade hen woni kadi alano mbatten han kadi sowona e kala saaha ƴewde kala ko ganduɗen ɗum ɗo wonko mantinno ko waɗanoɗo e Madina Gounass julɓen pour ɗumen andude mbaɗen feere mbawen yettade toon mittina ɗum gaddene bandiraɓe nde tawno ko nafoore ɓolde Amadou Samba Lo jarama Thierno Amadou Yaya jarama heɗiyankoɓe facture men Dakar on beltanama ɗum noon no wini tan en jeeto karlo men uddinen ɓoggol ngol 77 784 44 42